Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe, on calminama on juurama on jettama kadi on manama no feewi no feewi. Caggal nde gottiɗen ha deetiɗi waɗi hunde seeɗa seeɗa ha mbawɗen huccidde e camaraji he, mbawen huccidde bandiraɓe he, eɗen jewtida e mumen ko yettere Allah no feewi no feewi no feewi. Ko Allah woni moƴƴo o hokki en tawtorede ñalawma hande o kadi ha mbawen yuɓɓinde kadi yewtere men nde ganduɗa ko oustas Alpha Guellay Tahagne waɗanto on ɗum émission weltoro, émission biyeteɗo weltoro, tawi ko oustas Alpha Guellay Tahagne o waɗanto on ɗum. Joni noon ko ni tan mbatten, en calminat dendagal hilifaɓe diine e hilifaɓe aada, en calmini ɗumen no feewi no feewi no feewi. En calmini kala mo battu hakkille mum e Ayawo Damga TV, en calmini ɗum no feewi no feewi no feewi no feewi. En mbi ɗum assalamu aleykum, goto foof en darima to damal ayawo mum, en mbi ɗum assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ko oustas Alpha Guellay Tahagne huccite mon kadi kañum woni hucciɗo mon, salmina on no feewi. On calminama, on juurama, on jettama, on manama nde wonno ko yimɓe moƴƴuɓe tedduɓe. E o ko wiide tan yo Allah newnana kala juuɗo, kadi oɗon gandi e faya ko e dahamo Madina Gounass, ndeysan yo Allah newnu ɗum pasuji no yara, newna jahal, newna gartal, newna kadi duwaw heewa ha wawa sarade e aduna he foof. Ndeysan ko kala mo jiɗɗon hande ummotoɓe caggal leydi, ummotoɓe e nder leydi, ummotoɓe saraji foof, wonɓe ganduɗa puɗɗima yettade toon, en mbi ɗumen bisimilla mabɓe no feewi toon to Madina Gounass. Ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe, ala no mbatten so wona ƴeewen natande jubbande meɗen ɗe gadduɗen gam weltinirde sukaɓe meɗen e ɓiɓɓe men, kadi e mawniraɓe men, e babiraɓe men, e miñiraɓe men. En ñaguinimaɓe moƴƴere e cellal e kisal ya barke Cheikh Tidiane Sharif. Ewa ko noon mbatten joni joni o kadi en calminat mo ganduɗa ko almudo men, wiyete ko Houreye Igna, ko debbo mo Kanel e Kanereje, Kanel jeeri Moundial e Wañeje. En calminiɓe no feewi no feewi. E wonde Houleye Ndiaye en calmini ɗum, e mo ganduɗa ko kañum woni Hawly. En calmini Absa Bari, en calmini kala mo mbiɗen eɗen liggoto toon, en juumat. En calmini Sidi Bokoum, on kadi koye almuɓe he jeeya no feewi no feewi no feewi. Ko noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, hettotoɓe walla yeeɓoɓe Ayawo Damga TV, ala no mbatten so wona ƴeewen natande Damga TV. Kadi wiɓe kadi yo Allah addu jaam e nder leyɗe, yo Allah addu jaam e nder aduna he ko jiiɗo, yo Allah addu jaam e kisal e nder leydi he. Bon, bismillah, eɗen puɗɗo sukuran fatabarikalla, alhamdulillah. Min huccite mon kadi e yawo he no gownomi wadde kala e saaha. Ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, koko oustas Alpha Guellay Tahagne. Oustas Alpha Guellay Tahagne noon o wi on ko gorko mo ganduɗa ko bawɗo wolde hakkude makko e jinneji, kadi ko ganduɗo ɗum ko ganduɗa askoji ɗi ganduɗa tugandema banggue ñaamu, banggue yardu, e banggue ɗum ko ganduɗa ko yimɓe, kala neɗɗo mo ganduɗa o jibinama omo tawa e jibinande muɗum. Min hoorema nde jibintemi nde mbiɗe tawa, mbiɗa siftori hen ko heewi, to gude guila mbiɗo nana e reedu ha jaltumi ha ponmini mbiɗa tawa. Wiyon mbiɗa safra, mbiɗa ɓeyda ƴiƴam, kala ko neɗɗo aani huuli e ɓandu mum yo ar namdomi. Sukuran fatabarikalla, alhamdulillah. Shukran fatabarikalla. Ndeysan en calmini ɗo o mo ganduɗa ko kañum woni Baba Thioune, ko almudo, ko noon ko almudo keso. O wi kanko dal ko jiɗɗo wattude fettude football, wimomo inchallahu rabbi yo tinno hen, min mami wat foof ma o wattu fettude leydi wiyeteɗi Espagne to, ma o wattu fettude toon inchallah. Shukran fatabarikalla, alhamdulillah. Ni no wayni bandiraɓe, ɗon calminten o mo ganduɗa ko kañum woni Amadou Gassama. En calminimo no feewi, ko almudo. Wonde ndeysan gandal ngal joguingal ko min jangguinimo ɗum, kono wonko heddi wonko moftumi. Shukran fatabarikalla, alhamdulillah. Calmini Fama Demba,
amma Demba Gassama onne kadi ko almudu men ndeysan place mo jogui o ko enen mbaɗi feere hawdani ɗum machallah Choukuren Fete belɗe kelle alhamdulillah. Ni bandiraɓe musidɓe tedduɓe en calmini dendagal hettotoɓe Ayawo mo Damba TV ɗum noon bandiraɓe woto jejjite wadde abonné mbaɗon cloche o ñoƴƴon ɗum nanoyde mbaɗon aimé mbaɗon partagé aduna o fo yiya gandal Oustaz Alpha Guellay tahani Choukuren Fete barikalla natanen golle ɗe min Oustaz Alpha Guellay tahani hande natantumi on ko leydi ndi ganduɗa wiyetendi Côte d'Ivoire ñande mi wino ma en jaño e café holko addi café to guidori café holto fuɗɗori holko tagi ha café jiita holtolle ladde wayi Ivoire wonno ha yiita Choukuren Fete barikalla alhamdulillah jodi noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe jafoɗon noon en jejjiti wadde présenté ɓeɓe ganduɗa kamɓe keedani en to machine ngaji to ene heedani en to camaraji to Ramata Dia kadi ene heedani en to son to ko ganduɗa ko kañum woni Adama Camara ene heedani en to lumiére to ko ganduɗa kañum woni Bamba Ba hande kanko heddi toon e ndeysan o wi hande kanko yiiɗi hedde tan koye banggue lumiére ndeysan en calmini dendagal équipe technique mo ganduɗa ko wonɓe e Damba TV bon ni woni Côte d'Ivoire en jeehi toon 1901 nden café jalti nadde en Côte d'Ivoire e lekki café jibinede mawnude ɗum ha fodde no foti ɗo koye balɗe 3 lekki café ni woni oɗon gandi lekki café ki holko yiitiki ko mbeewa wota kelba ba wiyeteno toon ko e nder toon ɓe mbiyata bo ko mikit noon ko meewa mo ganduɗa ko ɓurba wawde yaade e nder laddeji sobo yeehi ba joftoyta ko nder jamma kamɓe yeehi toon ba ñaama ha ba artiri café ɗe Choukuren ba artiri ɗon noon cafal ngal jimi ɗum mbimi ngal cafal ngal ɗo cafal de hangal wawi wurtude hunde hewɓe hunde moƴƴere nde ganduɗa kene wawa naftude en enen Fuutankoɓe enen aduna o enen Afrique o ndebo fini eɓe dawaba dawata ko 6 heures du matin binmi min ndewmo e mabba teppel ɓeɓe yaha mbiɗa yaha nde wonata midi taw min jettima hedde ladde he hankandini ba andi koye mabba ndewmi haɓe rewnani tan wattani ni woni min ndewmi to ganduɗa hankandini jinne am o fuɗɗima holludemi lawol tomo rewi ɗo nattumi rewde e mabba ndewmi tukorottema ha coynimi lekki ki mbimi wallahi ndeni garmi ƴettumi piccinmiki hakkilami gardumi tawmi café ɗe oɗon gandi café lekki ki nuki wayni mawnude fof ko nder to wonata sa fisitanki ha mbaɗa café ɗe jalta so jalti nden gadda caaha mbaɗa hunde kal gaddumi mbanmi ɗum nde gaddanmiɗi dodimi ha ngarmi jinne goto ene wiye utul wi kam ha ziga kasa mi hatin kisama hatiki sankara mbimi ɗum mbimi josuus haro bashir kiccari kinna acci kirimu kaccari nani de mbimi ɗum ɗo jinmi ko nawde ɗum mi yaha mi wattoya ɗum kaccitaji yimɓe mbatta huccita e hasitade hen mbawa dañde no daruri Choukuren o wi omo fooɗa o balli jungo ngo so wirti ɗum eɗen aduna o fof eɗen mbawi hippade hen nde o balli jungo ngo o wi kamo memami ɗon tañmi o futti kadi wongo tañmi o futti wongo tañmi o futti wongo tañmi Choukuren Fete barikalla alhamdulillah ko ɗon calminteɗo mo ganduɗa ko kañum woni on ganduɗa kañum woni ceerno Amadou Tijani Dia golloto to leydi Amérique ndeysan o watti hakkille makko no feewi e Oustaz Alpha Guellay ndeysan ko ɗon calminten Djiby Kochim to wuro wiyeten ko wona bere ndeysan woto bere mbaɗi toon golle joɗɗe no feewi wonde kaɗɗen kamɓe fof yarde ndiyam ndeysan taw no wiyeteni tan en balliti waɗi saha tan goto gacciɗen ɓe jaari
shukran fa tabarakallah alhamdulillah calminen Abou Tambadou Nour Ba en calmina ɗum no feewi wonde o mo ngannduɗaa ko kañum woni Yaya Bula gonɗo to leydi France fof koye almuɓe koɓe jaɓɓe koɓe hollaaɓe haa ɓe jaɓi machallah shukran fa tabarakallah alhamdulillah ndeysan ko ni de calminirɗo o mo ngannduɗaa ko kañum woni Ka Moussa Sani to leydi Gambia ko gorko jontaɗo almudo jiɗɗomi kursiɗo ganduɗo holmiɗo shukran tan barikallah o wi kam jooɗo joni automaki so kulnene ara bimi wallahi aɗa wawi wadde ɗum machallah shukran tan barikallah hay leydi Gambia mi wonno e jehino toon mbaɗɗen toon gole wona goote ni woni ko ɗo ƴetteten innin kafan kafa yahrubun kafanan kafedira kafarañi kafan kafe ko hunde nde ngannduɗaa ko hunde moƴƴere e neɗɗo so tawi aɗa yara ɗum sahaa fof e joo seconde e seconde fof walla minute e minute fof walla heure e heure fof sa ronki mbaɗa heure ɗiɗi fof aɗa yara ma dañ coftal ma bo dañ baawal ma dañ ngannduɗaa ɗum ɗo e walluma janngo e jam mbaawa jogaade gandal ngal ngannduɗaa hono gandal ngal jogiimi ngal mbaawa wittude mbaawa andude shukran fa tabarakallah alhamdulillah oustas Alpha Diallo tahani ni woni kafe kisin kis kam kafan kafiririn kaf hundukun kafan karefi gun kafe kan kafe gotel tokusel ngel gotel sa uni ngel hangel foti yaltinde kiloji 5 ene waɗi feere noon no waɗirta gotel ngel kiloji 5 ngel wawi yaltinde shukran fa tabarakallah alhamdulillah eɗen calmina ɗuɗɗo famɗude ɓeɗo ɗo woni on wiyeteɗo o mo ngannduɗaa ko kañum woni kaw Sireni ko dogirɗo minon joni ɗe balɗe ko doggo shukran fa tabarakallah alhamdulillah machallah shukran fa tabarakallah ewa en calmini o mo ngannduɗaa kañum woni Abdoul Bal en calmini o mo ngannduɗaa ko kañum woni Idi Bal en calmini Yunus Dia Yero Sall en calmini ɗumen kala denndaangal Fuutan kala denndaangal Wuro Sidinajo eɗen calmina ɗumen shukran fa tabarakallah alhamdulillah ni woni kaferinin kafanji tun kafa ya kafirun kifirin kafkan tikiramen kun kafa ni woni ibarnaɓe jaggi kam duuɓi jeegol e lebbi jeetati eɓe mbi wonde yomi won ɗon mbimi ala koɓe ɓenno sabu koɓe cohle am ko heddiɓe ko ɗum woni ko cohliri am nden noon gacce kam tan mi ɓen shukran fa tabarakallah alhamdulillah oustas Alpha Diallo tahani o famɗani ko neɗɗo mawɗo min famɗani de shukran fa tabarakallah alhamdulillah machallah ndeysan e commentaire he goram kodde jaabini jogini kam ngannduɗaa ko ngoriyal moƴƴal taw ko pewnangal haa feewi ɗum moƴƴa ceerno shukran fa tabarakallah alhamdulillah kodde mami duwan kadi mami totte hunde nde ngannduɗaa ɗum ɗo sa waɗi ɗum ma naftoro no feewi shukran fa tabarakallah alhamdulillah kafan kifin kafaran kafa kidikan karun kafanin kin kafun ya kafaran giri kafan kafun kafaran ni gin kafa ndeysan kafe ko jiiton ɗum ɗo wona tan de hunde nde ngannduɗaa e itte tan mi fijire walla ala ko hunde fonde teddinede ndeysan shukran ɗon tan e calminten denndaangal ngannduɗaa ko fuutankoɓe calminen denndaangal aduna o fof dal ndendinen tan mbaɗen sawru gundu calminen ɗumen kamɓe fof e kuuɓal fa tabarakallah alhamdulillah en calmini adama camara no feewi kanko heɗani en ɗo hannde machallah shukran miyima ma won ko dokkumami inchallah ma won ko dokkumami shukran fa tabarakallah alhamdulillah machallah kono ewa calminen Wourossogui Tindeje ndeysan Wourossogui e Tindeje calminen ɗon o mo ngannduɗaa kañum woni Aissata Bass
jom fast food albarka ndeysan jom fast food albarka mbaɗa e feere jetta ɗon fast food ɗo aywa bisimilla ko ɗo woni calminen o mo ngannduɗaa ko kañum woni DS Niang calminen denndaangal hettotoɓe en haw ɓuccitooɓe men en ɗacci programme uji mumen ɗacci geɗe mumen fof ne kuccitee oustas Alpha Diallo tahan shukri en fete barikalla alhamdulillah ni yo calminten Fummi Hara Dembuɓe Fummi Hara Jooɓe calminen Fummi Hara Jambeli soringo Pular soringo Sebbe Fore Diawara Wendu Ali ndeysan ɗeggol fof ko catiiɗi wuro men Bouchi calminen Madina Kolel calminen to ngannduɗaa ko kañum woni Ceerno Paale Ndendori haa to ngannduɗaa Sinthiou Garba e Banaji Sinthiou Bamɓe e Banaji Sinthiou Garbanaaɓe calmini ɗumen no feewi sikiren fete barikalla alhamdulillah alaa no mbatten so wonaa hannde kalnen ɗo émission o haa ñalawma paano inchallahu rabbi ndewen ɗon ne kadi calminen denndaangal musidɓe men yiɗɓe men kadi ko waɗooɓe en encouragé e yewɗo émission ñilkoɓe en yewɗo émission ñilkoɓe en émission waɗoɓe yewɗo émission sikiren fete barikalla alhamdulillah eɗen jeeya calmina ɗo mo ngannduɗaa ko kañum woni wuro debbo laamɗo mo rewɓe mbeeloo walla mbiya Gaysiri calminimo no feewi no feewi no feewi neɗɗo kewɗo faarnoo shukiran ko almuda machallah mi waɗi ɗum no waɗi so jii tan yiyama ene to yiya fof ne wiye wuro ni ko min sikiran fata barikalla ɓe mbi ko dokkanɗen ko timmi bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum noon wadde mbaynorɗen ɗo mbiɗa salmini denndaangal waccuɓe programme uji mumen ɗe kucciti hannde jeeɓami gila e nden haa joni ɗum noon wadde on calminama no feewi yo Allah waɗan on jaam e kisal e nden ɗo woni to kaldirten hannde e ñalawma hannde o ɗum noon wadde mi wi on joyeux anniversaire onon fof mi wi on yon juut balɗe e moƴƴon battane shukuren fete barikalla alhamdulillah yo Allah newnu ko waɗa e kuusuji he yo Allah newnu ko ngannduɗaa ko ɓeydaniɓe e hôpitaluji cellaani Allah hokku ɗumen sagoji mumen cella ngarta e golle mumen yo Allah newnan ɓe ɓe ngannduɗaa ko kañumen e haajuji mumen nena kuɓini jiɗi kumto yo Allah humtan ɗumen haa laaɓa